fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ñabina to feerala to marana to gurela maluma to gurela selle to bagodina to woluma nere to woluma hatara to kañaɓe to beydiya to dugge ko on takkusan jula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Kane to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fati riwidade pele tumaɓe boljingol koppereje leydi ɗi ɓe pawi juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi convoqué biteɗo Feli Wula Laha noon ko asata hanki o convocato bureau ji mabɓe to leydi Sénégal ma jaa ha to Saint-Louis ko bateau jollunoɗo clandestin ko on bateau tigui fetti e nder maaje kadɗen yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men to leydi Mali Jean-Yves Le Drian ko jagoɗo leydi France kanko kadi woni jagoɗo fedde Union européenne kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi omo tijja alata hande o jillu makko e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry Seri Delen Diallo ponnoɗo wadde discours mum ñalawma hande o laamu ngu haɗimo haɗi jilaniyankoɓe yettade galle makko ko noon kadi délégation CEDEAO ene tijja tigui ñalawma hande o alata hande e nder Conakry gam dogde koyɗo jaam no jaam artiri e nder leydi he to leydi Algérie hoorejo leydi ni tumaɗo kay oɗo saaha joni ko gonduɗo e mborosa Covid-19 o jonci hoore makko ha diwa oɗo saaha joni to leydi Cameroun ko waɗa boniɓe jeeyaɓe to nokkuji falde anglophone kañumen mbaɗi jangu mumen e nder école goto nder wuro wiyetengo Kumba ɓe jooɓima pittaɗi sukaɓe hewɓe janggoɓe école aji taw ko rewɓe e worɓe kala bisimilla mone ketti fotodirte joni jañoɗen. ɓattake tintinde e bismade e teddinirde ummorade e ɓesgu fondunaɓe dendagal ɓesgu fondu kala no jiidoɓe noon eɓe mbaɗi rango faade dendagal guure taariɓe rendaɓe endam jiidaɓe rendaɓe jaam e jambalum kala ko wayno woluma nere ko wayno wolum hatar ko wayno lewe ko wayno beelela gawdi ko wayno marana ko wayno gurela maluma gurela sele ko wayno buubu awdi atena burguduna ñaabina fehala mbahe bagudina mbaña jawalɗi rufi awdi kañaɓe duggum beydiyam e gure taariɗe kala wuro ngo limtaka yo andu ko kanuma idora eɓe teddinira noon dendagal ɗeɗon gure kala uddidagol jeere mabɓe hefere pullo ma haade joni garɗude yadude e jamanu uddidgol jeere nde noon waɗat tigui ñande aletta garowo ɗo go lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas uddidagol jeere nde noon waɗat ko yeeso teddugal maire commune wuuro ngo hono Dia Oumara Hamidou kadi ne teddinira uddidgol jeere nde noon hono waɗi diwan o wondude hakima fannede kala ene bisma hen dendagal guure taariɗe kala ene bisma nde garata e keewal gara e peewal yettiniɗo ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men biyeteɗo Ba Abou Younous tawateɗo to fondu Ba Abou Younous tawateɗo to fondu kañum yettiniɗo ɓatango bismango faade dendagal guure taariɗe kala. ɓattake jarore teddungal e barkinde dendagal sukaɓe dejinaɓe e ñorankoɓe e ko taari ñoro kala ɗum nana ko caggal nde majjino kene fota wonde sappo e jeeɗiɗi holsere toon to deeji kanji kala e ballal Allah subhanahu wa taala ɗin jiitama subaka hande o e dow inde joom wuro deeji woni Dembro Sala aɓe mbarkino dendagal sukaɓe dejinaɓe kala kono ne kadi e dow inde almami wuro
to deji woni ceerno Mamadou Ba kono ne kadi dow inde ceerno Abdourahima Ba almami wuro deji kono ne kadi dow inde ceerno Ba Ousmana Ba kono ne kadi dow inde ceerno Ibrahima Ba ɓurɗandirede Baba Ba e dow inde ceerno Mamadou Bokara Ba e dendagal bandiraɓe dejinaɓe kala ene jaare ene mbarkine kono ne kadi dendagal ñorankoɓe kala e kottari ñoro kala caggal nde moni kala acci haaji mum e hammumum kala yitte muɗum ko ɗeɗe hen kolce nde jiitete kanje kala ɗe jiitama e dow ballal Allah subhanahu wa taala subaka hande o e dow inde Oumar Diallo jeeɗo to deeji taweteɗo toon to Libreville Gabon ene jaara dendagal sukaɓe dejinaɓe kala e darde mabɓe fayidinde yettini battaki o ko musidɗo meɗen Oumar Diallo taweteɗo to Libreville Gabon. tinne kadi kala timɓe yo tintinɓe tinano dille kala e mawnude ko dillil ɗum ko ɓuuri mawnude ɓesgu fondunaɓe no ndiɗorino wonɓe wuro e wonɓe ladde ha diaspora kala ene tintina ene bismi dendagal gure taariɗe gure jiiɗaɗe rendaɓe enɗam gure rendaɓe jaam e jamlum ko wayno wolum nere wolum hatara lewe beelel gawdi marana gurel malum gurel felle buubo awdi aten burguduna ñaabina feeral mbahe bagudina mbaña jawaldi rufi awdi kañaɓe duggu leydiya e gure taari ɗum kala kara wuro ngo limtaka yo andu yejjitaka ko kañum idori eɓe jogui beelamma mawɗo teddinirde ɗeɗo gure uddirgol jeere mabɓe hesere pullo nardude yaadude jamanu ɗaminide udditeɗe ñande aletta golewru novembre dartundu on to wuuro men Fondo uddida gol jeere nde noon waɗata ko yesso teddugal maire wuuro ngo maire commune o kono Dia Oumara Hamidou ene teddinira kadi uddidgol ngol waali diwan o wondude hakim fande nde e dendagal gure taariri kala ene bisma kono musidɗo men sehil men Abou Yero Wawa tawateɗo to dowlaki dentide Amérique jettinde ɗo ɓataki o omo waɗi erango e bismango faade dendagal ɓesgude ɗon gure kala nde mbawata arde ngara e keewal ngara e peewal tawtorede uddirgol ndeɗon jeere ngaddude yaadude jamanu batake tintinde e siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ko spécialiste médecine traditionnelle maître Adama Baldé ko jogiiɗo seedantagal mum ha timmi laaɓɗo ƴeewgal bawɗo longal moƴƴuɗo leɗɗe maître Adama Baldé ne wiya dendagal ɗanniyankoɓe ɓe joguiɓe arsigi men liiɗi no feewi e ronkuɓe hebde kayitaji yo mbaɗ feere jokkodire makko maître Adama Baldé ne andina yimɓe dendagal bandiraɓe kala to neɗɗo wawi wonde hay sinno joddaki e ceerno ne wawi safrudema ñawduma ha jiituɗa hoore maɗa dokkata ɗum tan ko numéro ma inde maɗa e inde jinnaɓe maɗa o wawa gollanadema ha no hannirta ni maître Adama Baldé noon caggal nde waɗi tour du monde o arti oɗo saaha joni mo tawe to nder Dakar to cité de l'Aldiam maître Adama Baldé numéro ji makko to yi ko bureau ji makko ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 so tawi noon ko yiɗɓe hebde mo to banggue WhatsApp maître Adama Baldé heɓete ko 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene wiyena mbadden danɗo faade makko.
yo bela koɓatake ummorade e docteur Djibiso. Docteur Djibiso lo grand guérisseur ko bawɗo golle mum labdoridu malaɗo wune. Docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe ɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal e tawateɓe jeerinkoɓe kala tawateɓe ɗo jeeri wonde e ñalawma hande o ummima e lappol makko o yaabini to wuro men wiyete ko Barkewi. To wuro Barkewi ma waɗ ɗon balɗe seeɗa caggal o moɗon o fayi to Ndendori ma o yetto guure kewɗe tawateɗe e nder fanleji men ko adi komo yetto Dakar. Kanko docteur Djibiso lo grand guérisseur omo andina kiliyaneɓe makko kadi e oɗo saaha joni o heeɓi leɗɗe keso pullo leɗɗe jawrande ko fate diabète tension ko fate asthme ndogam sitta ere yimɓe wonduɓe e seero omo jogui leɗɗe mum taw koye fannu ndiyam leɗɗe noon omo andina kiliyaneɓe wonɓe to caggal leydi to dogre Europe walla to Afrique to Asie ha to Amérique ɓen noon mbawata hutorade ɗen leɗɗe nde won noon leɗɗe ɗe ko ndiyam wawa yaade toon kono wonɓe nder leyɗele men Afrique to Mauritanie Sénégal Mali ha to Gambie kala cohluɗo ɗen leɗɗe so jokkodiri e makko ma yito hen hoore mum hano hannirta ni omo jogui ɗen leɗɗe kadi ko fate gorago ustoraɓe goragu eɓe goragu men gasi ha laaɓi ha yani ha laaɓi so tawi a hutorima ɓe leɗɗe ɗe e nder yontere wotere jiituɗa hoorema hano hannirta ni docteur Djibiso lo grand guérisseur ene wiya yimɓe tan kala jiɗɗo jokkodirde e makko jiɗɗo ko ɓuuri labde war 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso lo grand guérisseur ene wiya en mbadden danɗo faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo bira dewo hoore bira nogas e joyi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddoɗen police chargé de crime économique et financière woni tigui police halfinaɓe ko fate rewidade pele tumaɓe borjingol e dirtinde koppereje leydi ndi ɓe mbaɗi convoqué seta hanki o ki hiiɗen joom ngaalu gandaɗo e nder leydi he biyeteɗo Feliya Wula Laha noon ko ɓattiɗo Mohamed Wula Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi siftinde on noon yimɓe hewɓe joom ngaaluji taw ko tumaɓe juuɗe men moddude e mbuñaari e borjingol koppereje leydi ndi yoga e mabɓe kay mbaɗanoma convoqué yesso police to ko noon kadi kanko e hoore makko kanko Mohamed Wula Abdoul Aziz hoorejo leydi ndi laabi kewɗi o noddama yesso police halfinaɓe ko fate rewidade on fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Abdel Salem Wul Mohamed Saleh ko ministre du pétrole de l'énergie du mine mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde e nder ɗiɗo duuɓi jeetati sakkede fodde tonuji joyyi taw fodde tonuji joyyi taw ko or kanŋe wawi tigui ɗi siggede e nder leydi Mauritanie tawa kadi ko ɓen asoɓe kanŋe e gasgol fina tawa mbawi ƴeŋtinde e yeyde fodde kiloji joyyi ko fodde tonuji joyyi kanŋe e nder ɗiɗon duuɓi jeetati o waɗi nden haalande noon ko ñande aljuma nde saaha kay wonno point de makko de presse taw wonduno koye Mohamed biteɗo Mohamed Wula Hammadou on noon kañum woni directeur société Madem Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Abdallah Wul Cheikh Ahmed ko kañum o woni hoorejo catal bitegal l'INPM woni union nationale des patronat mauritanien o holliri ñande aljuma ɓennuɗo wonde kayɓe ɗacci wonde kayɓe dakkodiri ɓe pamodiri e hoorejo leydi ndi kono Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi famodirde mum kay ko fate dendagal travaux ji public woni tigui golle mawɗe golleteɗe e nder leydi Mauritanie taw ko chantier ji ɓuttidi laamu yiɗi gollade yo gollata e kala saaha ɓe pamodiri tigui ɗina chantier ji noon e ɗi marché ji kala hankkadi ko heddi hen ko ɓesgu Mauritanie naɓe taw ko société ji Mauritanie naɓe kañumen dokkate ɗiɗon chantier ji ɗum noon manatto ha laaɓa faade juuɗe taw ko hoɓɓe woni étranger ji ummotoɓe caggal ɗiɗi hewɓe rokkede ɗina
sanceji o holliri non dum non kay so latima so dum non ma sawo kay ha yidi non société ji mbawa tigi jellitade mbawa kadi jeli wurde hano hanit ni ma dum ustu kadi wasam gollade nder leydi hen sabu ben ma jettum jandaji suka e hewbe taw ko gollotobe ma mbaw jettede mbawa gollade hena kanko non Mohammed kanko gaddido de don fedde non taw ko fedde patuma Mauritanie o holliri hena weltare makko no fewi o jarni o mani o manti hoore jodi ndi Mohammed Cheikh Al Ghazouani tagal kayde famini be jabini be kadi godon mijo ha joni ko leydi Mauritanie kedden jagordo leydi ndi kalfinade ko fate cellal adem o wadi no hewede kala so kikide kanko yadi makko be koleri aseta hanki o konde kay ko temedere no gasi go neddo tumanobe ko fidabe covid 19 ko bena kolkisa endera holkiso he non holiri tigi endera holkise ko neddo goto tan tawa ina wondi RFI coronavirus o ne tawa ko legala bitengala tujini endera nakshata o holiri kadi ender be cellana be nayo kepti cellal men hano hanisni pati galleji men hay neddo goto ala mo rafio yobi fitan muma nyalawma hankiyo e odo saha non holiri leydi Mauritanie tuddi ko rafio naari leydi dim faade odo saha joni be jettima ujunaji jeedidi e temedde jeegom e capande jeegom e yimbe tato winditibe doggol hen ujunaji jeedidi e temedde capande jeedidi e jeetato kepti cellal men hano hanisni temedde capande jeegom e tato kawrela jale odo saha joni ko temedde no gasi dido neddo keddim e juude safrobe ha joni kabruji men demgal pulaar seno mimato leydi Mauritanie ko to Sénégal padena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo leydi Sénégal kalfinado ko fate cellaladin kan nyume gollidibe mum be madina be kewade kala subaka sanga 10h so wuccindirde besngol leydi ndi andindu men kay odo saha joni to rafi covid 19 yarata de kolliri tigi nyalawma hande o alkami alada hande be kolliri tigi wonde e der waktuji no gasena yibennudi ko ujunere sappo jeedido neddo tumonobe ko filabe coronavirus ko bena kolkisa endara holkiso he non hollama tigi hen jetatama e jati ko fidabe to betama to bangi pourcentage en hollil tigi endara temdere kala ko 0,79 kanyum fidam ender ben fidabe non hen tato ko contact CV hayna do goto ala mobe kibi ka importé nyalawma hande o yimbe jo heddibe be ko ka communautaire non ko to Dakar plateau wondude Guédiawaye e Ouest Foire e wuro Thiès wondude Tivaouane ben non moni mabbe kala hebi anka o holliri kadim e ndar be cellano be capande jeenayo e tato testama négative woni tikepti kelal men hano hanif ni pati galleji men e ndar be cellano be kadi nayono tampino feyi ma ballite to bange fofangon tawi hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fana o holliri non nyalawma hande o hayre reddo goto ala mo rafi o yobi fitan mum e ndar leydi hen tuggi non ko leydi Sénégal hebi rafi o faade o saha joni be jettima sappo joyi ujunere e temedde joyi e capande joyi e go neddo hebbe rafi o e ndar ben non hen sappo nay ujunere temedde capande joyi e nayo kepti cellal men hano hanis ni patino galleji men temetata e no gasi di no gasi go neddo kawri hen la jall e odo saha joni be kedduri e cuudi safara be cellani taw ko temedde jeenayi e capande jeedido e yimbe joyo ha joni ko leydi Sénégal keddonen ko suzare mawne tawatem e dara sunare mawde non tawatem e dara wuro Saint-Louis ha tenti non to legal bitengal legal pikina ngal Saint-Louis ko lana ndiyam jolluno ka dannatobe danne suudaru woni l'électron destin ko lana mabbe tigi fetti caggal de moteur non sumi fetti tigi e dara maaje kayde hollama tigi yimbe hewbe mbasi hen pitali men tawa kadi bena yitabe kala wasbe pitali men buri ki jeya tigi ko legal pikina ngal Dakar e legal bitengal Pikine 700 Pikine legal Pikine to dera legal Pikine to Saint-Louis e legal bitengal Pikine 700 to Saint-Louis ko ton be jeya wasbe pitali men be koleri non goskiji jeedidi puddima yite rek yengtinama keptinama tigi be gandi ben yimbe hewbe wadbe goskiji kewdi goddi cuatawo yitede ha joni ko leydi Sénégal keden yen ha to Kaffrine non ko yurmini wadi ton subaka hande o caggal kay teskede boutique gotom kewno do udide kala subaka law hande non teskama tigi o leeli udide no fewi caggal de o leeli udide non to nokko bitedo piye ko don tigi yimbe wurgo mbawi tigi rewode falante do mbawi tolnade nde juudi non toni tigi o mo leeli de mbawi kaynade ton be tawi tigi o mo leeli o wondani
e wonki ko don non police nodda police wadi costa mum noddi sapeur pompier en ko ben tigi ngaran don am goski badi non goski ki e odo sa joni hollirama tigi goski ki nawama to morgo hôpital régional mo Kafrina kanko non jom boutique baslo fitan mako wite ko be o yette ko tinam ko neddo tigi ganda do endara leydi endara wuro Kafrina ha joni kabruji men demgal pular seno mi ma to leydi mu Sénégal ko to leydi Mali paden Jean-Yves Le Drian ko jagodo leydi France kalfinado gede caggal leydi ko kanko kadi wonani fedde union européenne kalfinado gede mum caggal leydi kanko Jean-Yves Le Drian non kikide hande o mo tijja tigi ender Bamako lamorgo leydi Mali so lo yettolo nangudo jillu don so latimam kanko Jean-Yves Le Drian kanko tigi wonata horejo kanko tigi wonata neddo dawrugol neddo laamu taw ko neddo dawrugol gadanom ummade leydi France e ummade caggal leydi kala wadde jillu mum taw ko jillu officiel tuggi kay ko laamu transition jodi faade odo saha joni wala ben tuggi kay ko laamu ko CNSP dergiti laamu Ibrahima Boubacar Keita faade joni kanko wona tigi diplomatie gadano ummade leydi France en ñanyo ven wadi yettade tigi endara Bamako nyalawma ko hollirama non hande so foftima hande jango altine jango non ma fuddo cifande kewde ma o joddo e horejo jagorde leydi ndim hono bietedo Mokhtar Abbas so gayni de mum ma o joddo e horejo leydi ndi e badi transition hono banda wo o gayna kadi o joddo e bietedo Assimi Koita on ko kanyum woni cukko horejo leydi ndim Jean-Yves Le Drian non biden latima neddo gadan kayta ko laamu leydi France wadde jillum mudum taw ko jillum officiel e ndara Bamako gila kay kudata wada siftinde non leyden didi woni leydi France wondude leydi Mali ni jokkondiri mawde no fewi tuggi kadi 2013 faade o sa joni dadibe leydi France be hinde barkhane tawe tigi e ndara leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoden jagordo mabbe kalfinado ko fate cellal aade o wadi no holliri tigi e ndara communiqué makko mo tongode temeddi e capantati e jeegom tawa on communiqué ko asata hanki o wadi dum ko fate o do broso bitedo covid 19 o holliri non asata hanki o holliri tigi ko temedde jeetati e capande jeetati e go neddo to monobe ko fidabe ko kanyumena kolkisa e ndara holkiso he non e ndara holkise no gas en jeetata tawa ma jati ko fidabe be holliri kadi e darabe cellal be sappo jeego mo kepti cellal men pati galleji men e odo saha joni leydi Mali ene yaara ujunnaaji tati e temedde nayi capande jeedido e yimbe dido fidabe heena ujunnaaji didi e temedde jeego mo capantato en jeego mo kepti cellal men hano haaniti ni capande jeetato e dido kawrino hen la jalla o holliri kadi nyalawma hande o leydi Mali ne jogi temedde joyi capantato en jeenayo neddo tuumabe ya taw pidaka mboros covid sappo jeenayi nana jonya e mbadi 40 ene padi holkiso men ha joni ko leydi Mali keddoden en teska non e kala saha to kawgela bakkalo e angel fandi man hewno tigi wadde ko wite fuitaji ndra leydi he hitande hikkande non teska ma tigi tagal kayde fuitaji banno e ngel don kawgela en tawgela bitengela def woni tigi diplôme d'études fondamentales taw ko sukabe tokkosbe wadobe école fondamentale fodbe page hebde wadde examen faade collège tagal ngela kawgel wanno tigi fuita mawdo no fewi laamu ngunon jetti hikka peje buttino fewi ngam falade ko fati fuita ngel dona kawgela baccalauréat be koliri non kawgel ngel non ngel gasno ko nyande sappo jeena ya lewru yarkoma gonde lu taw gasi ha laabi hollirama non hay fuit goto ala baddo hen hitade hikkane non ko temedere capantati e jeena ujunere ene fawi temedere capantato en nayo candidat banno baccalauréat kambe non laamu ngu non nuldi dadibe hewbe ne fewi e der temedere no gasati centre baccalauréat to wada ton candidat ji non peccati ko der ujunnaaji joyi e temedde joyi capande jeejide tati salle de classe ko hedbe peccam fodde ken sappo go ujunere e temedde didi e no gasati di surveillant mbawi tigi feccede ndera dina kala suuji bele ne mbawa rendebe to centre école pitedo kala bankoro ton non ko candidat ji di badbe ton kawgel ngel ko temedde joyi e yimbe jeedido hena te wo fonno wadde kawgel ngel hen capantato e tato ngarani woni absam be pecca non ko der saluji no gas e der din saluji no gas non be mbawi hebde fodde capande nay surveillant woni renobe ngel kawgel gila tigi yimbe trichade holliram non fof non ko ngam yidde falade kay ko fati trichgol e ko fati fuitaji baccalauréat hitande hikkande en ha joni kabruji men demgal plagam seno mi ma to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry paden gila catala bitengala sini bayini résultat ji mudum hollirde wonde ko Alpha Condé kanyum hebi Paul Gouta ko 3e mandat to Guinée fade odo saha joni jam nyallani jama jula kam endara Conakry lamur
wargo leydi ndi ha yoga e gure ko seppoji musli no fewi jaddude wargoji kañumena goni hen hollirama noon ñalawma ñande aljuma noon ko lokko motif goto taw ko taƴitinde train woni tigui wagoji train kañuma duppa e nder nokku to wiyete son fuña sukaɓe joyo kadi mbarama hen basi hen pitali men babiraɗo goto kadi aljuma ɓennuɗo babiraɗo goto kañum e ɓiyum duppama ene guuri woni ko wiyete brûlé buff e nder lega e nder nokku to wiyete e tangam e nder commune mo matta to ene ñande aljuma ɓennuɗo hoddiɓe ɓe noon hoddiɓe makko noon kolliri tigui wonde ko sagataɓe kay kañumen gaari ha galle makko ne garde dadiɓe ko ɓen tigui mbawi yoɓade fitta piimo kay haw faɗi mbaɗe makko essence nuppi mum kanko e ɓiyi ko kala hollide noon e oɗo saha tugui nde noon faade aseda hanki o kadi hollirama yimɓe tato mbasi pittali mumen e seppoji bannoɗi e nder leydi he tugui noon ko résultat ji ɗi jalti faade oɗo saha joni so tawi koto banggue laamu ngu ɓe kolliri tigui wonde ko sappo e jeetato neɗɗo wasi fittade mum banggue sirri danan diallo noon woni lundiyankoɓe kolliri tigui fodde kene ɓuuro capanɗe tato neɗɗo woni ko pittali mumen itta e ɗiɗon seppoji délégation timmude noon tejja tigui ñalawma aleda hande o taw ko délégation woni tigui hono koorejo commission CEDEAO biteɗo Jean Claude Kassibourou o wondude e ɓoytude biteɗo Mouhamadou Ibnou Samba so on noon ko aranta ko arata ko dow fedde witende dow fedde witende Nations Unies wondude e yimɓe wonɓe jaaɓe commission union africaine et commission de CEDEAO woni tijja tigui ñalawma aleda hande o ndera leydi he to Conakry gam dogde koyɗo jaam no jaam artiri ndera leydi he ñalawma hande o aleda hande o Seydi Dalan Diallo ne tijjano tigui ma waɗa haalande mum woni discours muɗum faade ɓeskuji leydi ndi kala kono noon hollirama tigui laamu ngu haaɗi dadiɓe kadi laamu dadiɓe no laamu ngu noon wawi tigui hadde jaydiyankoɓe jeeyaɓe leydi he e jeeyaɓe caggal leydi kala kaɗama tigui yettade galle makko ɗum waɗi noon e oɗo saaha joni nde ɗon haalande waɗani kanko Seydou Dalan Diallo ɓe kadimo tigui wadde discours makko mo fonno wadde ñalawma hande o ha joni kabaruji men e demgal Pulaar koto leydi Algérie paaɗen galle lamorgo leydi Algérie noon ɓe kolliri ñalawma hande asdila aseda hanki wonde kay hoorejo leydi ndi biteɗo Abdelmajid Tebboune noon tum caggal kay o tumɗo hoore makko kay walla tumaɗo e oɗo saaha joni ko piɗaɗo covid 19 ko jonjo hoore makko ɗon ɗum nan ko caggal kay nde yimɓe hewɓe kay taw ko gollotoɓe makko ɓattiɓe mo teska tigui tawani gondi e oɗon rafi biteɗo covid 19 hollirama ɗon ko docteur en makko kañumen tigui jamiri yo waw joncude hoore makko kay ɗo e balɗe joyyi so tawi kay o heɓani maale nde tigui o wawata jokkude golle makko ko gila aseta ɓennuɗo noon gila aseta hanki o noon ko gila nden tigui o fuɗɗi joncude hoore makko jaagoɗo leydi Algérie kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui tugui ko rafi covid 19 o naati leydi ɗi faade oɗo saaha joni holliri tigui e oɗo saaha joni e ɗum ɓeydi no feewi e nder leydi he saabu ñande aljuma o ñalawma goto ɓe mbawi hebde temedde capanɗe jeeɗiɗi tata neɗɗo fiɗaɓe ɓe mbawi kadi hebde yimɓe jeena wasɓe fittano men ñalawma goto e oɗo saaha joni noon leydi Algérie ene yaara capanɗe joyyi e joyyi ujunere yimɓe fiɗaɓe hen capanɗe ujunere kepti cellal mumen sen ummima to leydi Algérie koto leydi Cameroun paaɗen to leydi Cameroun to banggue wargot ɓajo funnague leydi Cameroun teskama tigui ko pelle joguitiɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe anglophone ko kañumen mbaɗi toon janggo musgu no feewi e nder école goto sukaɓe tokosɓe janggata hollirama tigui ɓe jowɓima pittali sukaɓe jeeɗiɗo e hakkude rewɓe e worɓe ɗum noon waɗi koto noggu anglophone fodde sappo e tati suka kadi woɓɓe gañima hen gañande musa no feewi mbarminama hen hollirama noon gon jango waɗi ko ñande asata hanki o e nder ngoɗo wuuro witengo Kumba musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo tettima alaki jaam yo jaam Allah jogo jogo